oɗo gorko mbo ɓe nangi ɓe kolliri ɓe nangi ɗum wayi tan kono nangugol heddiɓe ɓe ni ɓeeɗo noon jo so ɓe nangiɓe ɗum waɗi nduttam ko feemti e leydi Mali sabu so wi'ama ɓeeɗo ko hooreɓe groupe aji baɗaɗɗi ko feewani e nder leydi Mali he ɗum laamu Mali e leydi Mali e ɓiɓɓe Mali giɗum jiɗinan jo noon ballodiral so ngal won keñinal so ngal won ballodiral cuuɗingal ko woni heen fof ballodiral iɗon eɗen nganndi Mali e Burkina Faso e Niger fof ɗi ballodira sabu oɗo mbo nanga ko hedde leydi Niger wi'ete ballodiral hakkunde ɗeɗo leyɗele tati ɗi waawi wallu so ballal leydi Russe yanti heen ɗum ɗon fof woodat ɗo heedi ɓe woodat ko walli woodat ko jibini ma addu ngartam moɗo hoorejo wonaa ɓe nangi ɗum tan ɓe lelima ɓe daanima ala so ɓe nangi ɗum ko ma ɓe mbatta hakkil sabu ɓeeto ma jiɗat yotto ɗum ɗo noon tawde ɓe nangi oɗo ɓe mbari yimɓe woɓɓe moƴƴata tan ko ma ɓe mbatta hakkil sabu nanganaɓe e waranaɓe ɓe ɓenne mbiyata ko ma ɓe jotto sabu wonaa ɓe nanganama yimɓe tan ɓe ngarti ɓe daanimo ala